ko dara ni be no zone politique mais hay dara be jobani be en fait be men nak be tan sa halibe bi ma tali kay ko force so homme politique wala ni tali sen wadi ya campagne to rewat kalde holto rewat o jol ko avion non il faut tali feone parce que hen be ndewat mais goure men tukli ko foro zuuji ndiya yimbe timay nay mu men en ngoya bima on di nay di jaraani député ji men ko nafata wat député ji onon kale dum assemblée ngoyto de dum kabe de dum bele lamuji men en darono yimbe men mi wi fouta mais madan mi ko généraliser sénégal de manière générale parce que ken fulbe tan puddu mi fouta wala mi mema diwan jolof wala mi mema undu wala bangé god mais quand même won zoneuji sénégal di ganduda hande en jogi problème diam foru zuuji mi men so panique problème dum wadi enen sen bi ablay wala ndjay jaram dum sénégal fo no fodi wi demu non ablay wala ndjay ko lamuji potimo wadde décoré to lamu dari wi mi wawa lamu wi min demidi yidi mi wawa a wadani politique a wadani haydara ngara mbiyami wadi dum gratuit ndokka dum bandirabe jewé don no fodi milliardaire ngoni sénégal no fodi milliardaire ngoni sénégal mbi mi jewé ko wadi ko donc dum ko hunde mawne ko dewal alla mawgal a wadani dum aduno fof nyanden mi yi won wuro mi anda ko kankan mi anda yang mi anda ambulance rokki dumen bandirabe yewi odo social sino milliardaire fof ene yaltentino e sedemo alla wadan dumo ene wada hen social soit sa mahani juma mballa yimbe sante wala mbada créer emploi yimbe ne liggo hen wala au minimum kam mbada hay soko foruzel mbada mi watta hen an jawdi ma foko banko woni ad leli an e fami ma ngurata hen heddi be ala ko nafda leli manon won milliardaire ko senegal nafi dumen men nafani hay dara senegal ko senegal be jibina dobe jangi dobe den jawdi mabbe mais fof nana banque leli sa selane sa arema be addi ordonnance tawi ordonnance ko 100000 francs be mbien ma ko jafoda be balle c'est-à-dire c'est parce que jawri ndi be mbadani hen créer entreprise liggino yimbe be mbadani hen jama be meeda hen wadde opirde neddo be meeda hen nawde neddo makka be meeda hen humde dewgal ko nyamde ko weli noso hay dara be mbadnani leedi mabbe be ma galleji be kone hen fay wala be luwa dum ko an nafti mais senegal hol ko naftorima donc bandirabe député ji di yobe pam yimbe be ngoni ko tampude hande njia gure de ganduda transport o yarani non so hiri hande cerno so nek so debbu no jibine ni ala do fay hopito ji di ngala ambulance poste de santé mo ala ambulance bandirabe nata e poste de santé ene jogi problème paracétamol dum do fodi ko halede parce que wonbe ton be ko yimbe no gondo dakar gondo thiès wala gondo bangi goddo ko rimbe non ko yimbe c'est des cadres ko jangube ko mbadbe fof ko me mbawa wayta tan quoi parce que enen capital ko dilli fo en goyto lamuji di yomba réparer odo injustice holdo holno ngoni ten sénégal wié so tobi be ndi ngodo wuro yaltata parce que tadja tu imagines bandirabe wadde lamuji di dum do enen foti habade dum woni gong odo e sécurité neddo jogo pick up mum 4x4 ene wujja nay janan ene wujja bali janan des années ronka jagged dum ko sécurité saari atawi do gendarmerie tawto ita dum mi anda ko holton c'est pas normal yowtuden koy men lendi milliards uji jetteten enen bada bangeji goddi be do buri dum wadde mérite dakar ko hankati ko feewnte do heewani dakar ko feewnte do heewani parce que wadi fof dakar na wadi université dakar na wadi ene wadi hôpitaux dakar na wadi transport nanay wadi terre na wadi BRT hein dakar ala fof nan do dal mais pourquoi dowri ndi aussi ne yebire à ce point pourquoi yimbe ne je c'est pas normal yobe ndarane ko village uji di fof mbien mi non mais dum do député ñu men kalta dum donc député aussi il faut ene yewo action mo gouvernement wara contrôler ko gouvernement wara ko rôle député mais ko jiden do ko comme député kari tan kala ko yidi ne moj kala ko añi mojjani comme opposant tan kala ko parti au pouvoir addi mojjani mi wotta dum min en comme parti au pouvoir tan kala ko parti am addi ene mojji mi wada dum wana ben député patten to assemblée nationale donc rupture ene foti wadde eden foti changer député mo ganduda darima assemblée nationale wi debbo goto an mi haldata ma bibbe mabbe fo hay gor jida goddo baba on nani dum wala on nanan min demi nani on ganni mo kalani mo kala ba do suivre actualité politique ene andi député yaltini hunukum haali dum do debbo to assemblée nationale député darima wi député honumum an ko liddi jeyenda odon gandi hol badaw dum député darima yekiti microji weddi député ji ndari dow table en pindi gobbe
bandirabe dum woni assemblée nationale député yi ndarona jattondiro comme sukabe jeunesse on ndar yimbe ndonkatan yo ngon e jam sababu ndi assemblée nationale joni onon en retour holko mbadan don sénégal sénégal rokuma 4-4 1000 litres de carburant na yomma 1,300,000 indemnité ji goddi billet ji kewri ndanya dum hen ndanya passeport diplomatique ndanya privilège ji fof jidom fof wima honorable taw an ala ko mbadanda peuplement vraiment en hersini wana fof non ala won député ji daridi tawi ko hala Allah wana fof de won fawi be lawol won dejbe won be jattota ko won be kabetaki won be ganda ne kalifo kalta ko nafori aha wana fof fof ko yemen assemblée nationale wadan dum do mérité mi wi mon ce président de la république wadi démissionné wala yo Allah dandu en hen sanko wala goddum ala fof lomtoto do président so wana député wadde député fam dal président assemblée nationale lomtoto mo de président assemblée nationale premier ministre est fort de lomtota ko président lomtoto mo ko député donc député wana tiakan honorable mbiyetada honorable yawto den comportement ji men buri mais ko jiten do ko hareji yattojo yumirabe gorfo no wi goddo ka baado ni ka baatudo ni dum holko holko jari dum ala ko nafal ya ha gendarmerie na wada intervenir e mawbe helifabe na daasu dum en yaltina dum en senegal wadan dum do mérité minde vraiment mbiru huli est ce que changement ma wadni est ce que ma changement wadni est ce que ma wat est ce que ma wat parce que gorfo ko parti mum wara defendre kono non ngopen ha yeso ko lawol o do assemblée nationale ndoken dum lebi jeegom hoddo ndiawen halde parce min de woni ko jimi mi anda non assemblée nationale 10h uddite kono 8h mi hedi may radio goto be mbi eben ton dari ah be ndiawi dawde ah yewen ko pa mojjo eden nyaago Allah non dandi assemblée nationale mojjo mam abdou aziz sidabah wienno so don ngota luwaji kule hen Allah kono wana wodde sababu ne mbi yidi parti o wala mbi yidi wadde éliminer kari dum don yewtuden dum no feew donc dou merci en ji joni joni o ko direct assemblée nationale fuddima e ben mbade installé déjà so Allahu lamdo jabi kono namdalam hande ko hol façon député jiddon hol ko padaton to assemblée nationale hay loi d'amnesty bitedo ma ité o est ce que odon jadi hen wala on jadan hen sabu loi d'amnesty o kany wadi libéré ko wondo ko fof kany yaltini songo yaltini basirou jomay fay yaltini sukabe fof mais est ce que on loi d'amnesty so itama holno wayata kala policier wala gendarme mo ganda be koliti ene jeyno hen noddete ha ko hunde mawnete loi d'amnesty so itama ha noddete ma kewde ministre de la défense ministre de l'intérieur en ha ko jogori addude ko on hulbini odon jaadi hen wala on jaadani hen ko wana dum ko holno jiirudon 15e législature hol ko padaton e mabbe odon jogi hen yakari e wala ala dum won namdal men mi wi mon hande so Allahu lamdo jabi ma en kal commentaire ju baddi positif di non ma en kal YouTube ma en kal baddo message écrit god fof ma en gaddu hol ko woni yende mum odo saha e assemblée men nationale boni 15e législature maraten ko 88 628 79 69 wala 78 474 46 88 god fof e yende mum salam aleikum hol ko woni miju mum wa aleikum salam wa rahmatullah ibrahima kema salmina retnam jarama de ko zakaria job to madin gunar seydi job zakaria retnam fi jarama zakaria e to be ngadda don de ey ewa yo Allah wollen kam keben hono men hono beedo dido hono far ba ngobe ablay wolle beedo dido so kebaame senegal ma sha Allah ma yimi jittu Allah kam tigi e fuuro ko no wadi patrenga ko wakili bi konno kam hono beedo dido kam hono webay ablay wolle wonde far ba ngob beedo kam yo Allah jullu balbe mu jidi battane amin kadi wobbe be kan nyemba be no assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh njaram wa alaykum salam ey kanko o halani politique o wi ko farba ngom e ablay wolle ha ene belima ma sha Allah merci beaucoup 88 628 79 69 wala mbaden allo allo wi honorable baba ablay